Alpha Condé appelle l'armée guinéenne à éjecter Mamadi Doumbouya du pouvoir. Dans une vidéo postée sur les réseaux sociaux, l'ancien président s'est exprimé. Il a aussi loué le combat des forces vives de Guinée. Des déclarations qui interviennent avant une mobilisation dans les rues de Conakry ce lundi. La correspondance d'Abdourahmane Ba. Enveloppé dans un costume noir, Alpha Condé, face caméra, pose devant une forêt. Son message est adressé à ses partisans, mais aussi surtout aux militaires. L'ancien chef d'État, aujourd'hui réfugié en Turquie, appelle l'armée guinéenne à un sursaut patriotique. Na mo yalti, mo yejje courant ngo ɗo wattay non jo. Ay, ko yuragol mo, hinay golle makko sellata, a wii. Ne o accatami noddamo ne awa. O hinay tun golle makko sellata. Awa nani. Ko ɓuroya on na. Awa, awa. Jam e kisi e mon, mi salmini on, sukaaɓe Lagine e mawɓe Lagine. Menen ila men maandi, ko men paykoy. Haa hannde men nanaali Lagine ɗo ɗaɓɓoowo laamu hino nodditi tedda paɗeeɓe e nder leydi ndin, yo darto tedda paɗeeɓe, itta ɓe ka laamu. Hari men nanaali. Ngol konngol, ngol wowlaama. Laamiiɗo duuɓi 11 ndi leydi. Annduɗo ndi leydi. Manifestation nodda. Kanko o yalti, o noddi tedda paɗe ɓen woyo ɓe darto ɓe ɗo ɓe itta ɓe ka laamu. E kono mawɓe men ɓen dey ɓe wowlaali. Mawɓe men ɓen dey ɓe maakaali. Hoolfinaaɓe diina ɓen dey ɓe aanaali. Hay gooto jootaali. Hay gooto no sikkude ko taali. Mi nanay ɓe wiya wo paykun ƴawa yiyata mawɗo waalo yi'a. On alaa yiide, on alaa, onon on sutaaki on to leydi fokkiti. On immotaako. Onon saasɓe, almaamiiɓe, coordination ji, on immotaako ɗabbon. Buy haray no sikkude nde yewtere Alpha Condé ko intelligence artificielle. Jooni TV5, hiɗon anndi France 24, kamɓe kala fake vidéo hiɓe anndi. Ɓe ƴetti ɓe feƴƴini ka journal maɓɓe. Ene karamokooɓe, ene yimɓe yiwɓe ko kañum ko yimɓe Allah, ene mawɓe. On immotaako ɗabbon, wowlon goonga on. On immotaako yeetoɗon laamiiɓe fewndo ɗo e ɗaɓɓooɓe laamu, kon ɗum duwa waɗeede, kon ɗum duwa gasude. Ɗo yo laawaade, on jooɗi. On ɗaani. Mawɓe Lagine, on ɗaani. Ka hari on meeɗi nande ko ko waɗi ɗo, onon hari on nani ɗum Lagine ɗo, sellu en e gerdude Alpha Condé. E sofude, e ooyude. Ko goonga, ɓe watti ɗum e yewtere seeɗa. Kono oɗo ko ɗum ɗon o ƴetti yewtere makko nde. Ele o laamike leydi ndi duuɓi 11. Min torike on, imme, watta Gineyen ɓe fewtindirɗo alaaji. Imme ɗabbon, imme wowle, imme jogondiron, imme yeetoɗon ɓe ko honɗum duwa gereede. Ɓayru pellet ala na tagaaɗo. Ɓe wata jooɗorde ɗo ni fankire ni wi'e ɓe laami. Wata marsude. Imme no wowlon, imme no jogondiron. Imme onon hooreɓe diina, hooreɓe musidal, mukko baaɓe, imme, imme. Fi Allah e Nelaaɗo, imme, imme wata laawo. Imme wata Gineyen ɓe ukkondir. Imme wata Iblisa heɓu faale mum yo. Sudan e jooɗi karamokooɓe. E sali wowlde. Hannde honto Sudan wowli? Hay aduna on alaa wowlde fii maɓɓe. Yo Allah dandu en enen ɗo. Hiɗon sikka de en hitti. En hitta dey fus en nafa aduna. Si en ukkondiri ɗo, Sellu wowli ɗum nde balɗe. Nations Unies no mari problème ji mum. CEDEAO no mari problème ji mum. Union Européenne, ɓe fop no rondi problème. Si en ukkondiri ɗo, billahi sendowo ala. Mi wondiri Allah, sendowo heɓotaako. Min torike on, acce immoɗon. Acce immoɗon yeetoɗon, acce yeetoɗon ɓe sukaaɓe. Ko sukaaɓe ni. Ko ɓiɓɓe mon ni, acce yettoɗon ɓe kon ɗum gasata. Si ɗum waray on, yo waro on, fi Allah imme wowlon. Imme daroɗon. So on immaaki, leydi bonay. So on immaaki, bonay. On sikku Alpha Condé alaa ga yimɓe. On sikkude o alaa yimɓe. On sikkude nder l'armée ɗen o alaa yimɓe. Ka on sikku ɓe laamiiɓe ɗo gayni huɓindaade fow. Kanko duuɓi 11 huɓindaaki fow. Ko ɓee ɗo huɓindoto fow duuɓi 3 e lebbi 4. Imme fii Allah. Sukaaɓe nodde mawɓe men ɓen. Wowlooɓe wowle. Yo ɓe immo ndaare, yo ɗum ɗo ɗabbire. Wowlirane goonga. Yo ko organise te ko organise o, mo jama o suɓi o ardo. Ko jam on non, imme wowlon. Édité vidéo on, TV5 wowli. Ay, aray, buy sikkude. Appelle l'armée guinéenne à éjecter Mamadi Doumbouya du pouvoir. Dans une vidéo postée sur les réseaux sociaux, l'ancien président s'est exprimé. Il a aussi loué le combat des forces vives de Guinée. Des déclarations qui interviennent avant une mobilisation dans les rues de Conakry ce lundi. La correspondance d'Abdourahmane Ba. Enveloppé dans un costume noir, Alpha Condé, face caméra, pose devant une forêt. Son message est adressé à ses partisans, mais aussi et surtout aux militaires. L'ancien chef d'État, aujourd'hui réfugié en Turquie, appelle l'armée guinéenne à un sursaut patriotique en éjectant Mamadi Doumbouya du pouvoir. Alpha Condé, qui se considère toujours président de la Guinée, dit adresser cet appel à toute l'armée et à tous les corps confondus. L'ancien locataire de Sékou Touréa les invite à rejoindre le combat des forces vives de Guinée, une plateforme regroupant les partis politiques d'opposition et des organisations de la société civile qui projette une manifestation de rue ce lundi dans la capitale Conakry. Son parti, le RPG Arc-en-Ciel, signataire de ce mot d'ordre, a déjà appelé des militants à la prémobilisation pour réussir la mobilisation de ce lundi 6 janvier. Pour l'instant, pas encore de réaction officielle des autorités face à cette sortie de l'ex-président. Après 11 ans de règne et un troisième mandat en forceps, Alpha Condé avait été renversé par un coup d'État le 5 septembre 2021 par les militaires qui dirigent actuellement le pays. La transition qui est toujours en cours et qui devrait s'achever le 31 décembre 2024, selon l'accord signé avec la CEDEAO, est entrée dans un glissement. Alpha Condé appelle Ene ɗon sikka, si tawno ɗi élection ji organise no 2024 ɗo, goɗɗo hendo gañiɗo o hendo laamu ngu, Alpha Condé wowlitay noon sikkude. Alpha Condé o ndaari o tawi ittuɓe mo ɓen e haqqil makko ko ɓen ɓuri bonde. E wo accata. Wona jawle daɗi, wona kisiye woodi, yimɓe no ciwle, yimɓe no wippe, o ndaari o tawi no mari ko o ɓaarora, bandiraaɓe. Mawɓe fu Lagine imme. Imme. Alpha Condé wona civil tun noddi ɗi. Alpha Condé ko tedda paɗe en noddi. Alpha Condé ko tedda paɗe en o noddi kanko. Ele ko on vidéo ɗon ɓuri tournude, ko on jaalaade, ko adresse ɗon a tedda paɗe en, yo ɓe immo. Onon goɗɗo nodday, on jotto haa yiite nge huɓa. Ah, ko taali, ko haala radio feƴƴi, joodde de. En fof aynen. Fof yo jooɗo. Hiɗon anndi en gayna hay, en gayna hay gollugol ko ñaamen lewru. En waata remude hay ko ñaamen lewru. Hay ko ñaamen lewru en gayna dey. Si bateau war retardi ɗo e nder 3 jours, leydi ndi fof piyondiray woni. Min torike on imme. Parce que solution no woodi. Solution mbo wowlugol goonga. Wona non goonga. Hey, ko leydi hawtandi ni. Mahin ko nafata en kon. Mahin ka élection ji. Recensement ƴettay tan. Recensement fe. Mahin élection. Woɓɓe no jooɗaade, no, si en hawji, en hawjuno 2009, waɗiri ni. Kono en daɗuno dow guerre civile. Daɗano guerre civile o. Ɓay si ɓen ɗon kadi jooɗino, marsatano. Haray yewte goonga. Imme, imme jogondiron. Onon mawɓe ɗi coordination ji, imme yeetoɗon laamiɓe ɓen, e ɗaɓɓooɓe laamu ɓen, waɗe doy, acce jooni ndaaren kon no faamondirten. Yahen ko duwa ko. Si en waɗaali. Si tawi ko Alpha Condé, ɓe o innata yo immo, immoto ɗo fewtina Gine yimɓe goo kadi pinka. Ɓayle ko kanko bo. Si tawi tun ko ɓen ƴetti, ko mbo arata ko laamu, ko Alpha Condé. Haray en gaynaali. Haray en gaynaali. Gine en non, ko woni wo no huti. Ko woni wo himo sikkiti. Ko woni wo himo sakkito. Ele, ko immagol mon ngol, onon mawɓe leydi ndin, onon mawɓe musidalji ɗin, onon hooreeɓe diina ɓen, daro darto, wiya ko fokkintin ɗon ko marsata. Onon jogiiɓe laamu ngun e faalaaɓe laamu. E hino feere amen nden, ko nde jokkoto, sina ɗum menen, ko menen waɗata révolution mo hulɗon. Ndaare Khomeini, Imamul Khomeini e leydi Iran. Fii kala hannde démocratie no woodi 4 ans, 4 ans. Kono hiérarchie ono ton, kamɓe almaamiiɓe wannooɓe lutte révolution o, ɓe bonniti ko wiyetee royaume o. Hannde ko kamɓe woni dow président o, ɓe supervise. Haray ko ɗum mi marno ko mi wawla, e min miɗo ƴetti ɗum sérieux, ɓay nan fen. Hiɗen faala changement ko goonga. Kono noon sago men, sago men, sago men on, e yela men on, ko kartal hannde kadi addata ɗo goɗɗo e laamu, na ciwlagol. Na ciwlagol. Parce que hay woɓɓe ciwli ɗo nafataa. Woɓɓe ciwlike nafataa. Nafataa. Ko immagol kamɓe duwaaɓe yewtude ɓen, darantooɓe ɓen, ɓe wowla. Ɓe wowla. Ɓe holla laawol. Si ɓe jaɓaali, si kamɓe almaamiiɓe leydi, saasɓe leydi, ɓe inni jamaa on fof ka yaasi. Goɗɗo wonta e suudu, fof yalta. Ka fof yalti wo faamondirte jooni. Ɗaɓɓooɓe laamu e ɗuma, si ɓe tawi ko almaamiiɓe e saasɓe ɓen wonana, jamaa on ko ɓaawo ɓen ɗo woni, ko feere ɓen ɗon nden jokkata. Ɓe fof ɓe temporisé jooni. On tuma yahee ka suɓondiro. Yahee ka suɓondiro. Hakkunde Allah ɓuttata. Buy no waɗde sensibilisation ji. Ɓe waɗay nanngugo yimɓe, ɓe waɗay piiji. Kono billahi, leydi ndin ɓuttata. Si ɓe organisaali élection ji ɗin, ɓe jonni gañi ɗon, enen en ɓuttinta. Duuɓi 11, ɓeɗo duuɓi 3 e ɗum, haa jooni même problème. Si ɓe jooɗorii ni, leydi men ndi ɓuttata. Leydi ɓuttata de. Que ça soit clair pour tout le monde. Ɓay non ko nii, hannde hino saarne, meɗen humpitaade. Wonaa ko woɓɓe woni partagude ɗo yaha e quartier o e ka yimɓe mouvement woni. Leydi ndi fof no dari. Yo jama men on, yo saasɓe ɓen, yo ɓe immo. Fii wata ko Alpha Condé faalana en kon tawat. Aray ko ɗum mi mari message. Allah non, yo taw ko goonga mawɗo no waalo yiya, yon. Onon kala marɓe mawɓe tedduɓe, wona musidal imam on Kankan. Liggon Labe ɗo, halfinaaɓe diina ɓen Labe ɗo, halfinaaɓe cennen fof firtaneeɓe ko Alpha wowli kon. Holleeɓe vision mo Alpha jogii on. E faale makko e fee leydi ndi, ko yo yimɓe ɓen jogiiɓe aalaaji ɗin ko yo piiru. Ko ɗum woni faale makko. Firtaneeɓe ɗum, ndaaron si ɓe suusay immanaade en, ɓe rippa. Aray ko ɗum min mari ko mi holla, on jaaraama.